أسمي أنا من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، يا مفهم سليمان فهمنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد على آله وصحبه من تلقوه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، بندراب لاو الكتاب والسنة ونسلمنا ونفوء كوبا ونجورا من نياغنا من الله مجر ونياغا مدعا ونردا مدعا ونبيا مدعون ونقلت نيو جمع الله كسال ونمون كسال مني كلا مني مرم سيني أقال له بوغول مول موفان هي غور في ارديني سالمنا سخن رغير سال او يا ما سيدي سال كانكو الله ارديني ما غالني سالمنا لي دي فو غدا ما جودي ماك موني فو يو توتان ان جونغوم سن باو نكو نون باتل نجيتي الله جوم بادي باو دي بات دوكو ان كادي كاتان اي تيلال ها غارتدن هاندم باو دن wadde rubrique santene en calmire ko en juro fo en duono yimbe fof yalla dandu en e ko weyata musibbaaji be yoji ni e hande non ngartuden e ko wite manque de vitamine et magnésium vitamine wori vitamine bité do 2 e na wori magnésium monar ko der nyamde so neddo dañi karas mo manki dum tan ena tampina dum e der ngarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandira bam klawul kitab us sunna a hande sen garti e ko mbirun den ni manque de magnesium dans le corps. Magnesium ko hunde le ganduda en ko jar vitamine goto wonata koy der bandu so won sene da mankirama dum tan dañi probleme o won dar koy tampere o won day hoore musore a wawa andude ala fof no waɗata neɗɗo. Yimɓe heewɓe nen ɗo ne jaha tan no goyto ne mbiya ala no ndonki andude fof ko gondi taw ko mankira ko magnésium. Magnésium noon kañum e vitamine 2 koye nder ñameele foti dañeede e ñameele ɗe noon men ngartu heen inchallah kadi ɓen ngartu enno so neɗɗo mankirama magnésium hol symptome aji holno waɗat ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. A hande sen garti e magnésium o magnésium waɗa no joue rôle mawɗo e nder équilibre e fonctionnement ɓandu neɗɗo. Ene joue ko heewi e ɓandu neɗɗo par ce que koye ko mahata ɓandu eyi. Ƴiye calcium e magnésium so manki hen tan surtout ma magnésium calcium kañum jogii ƴiyal so wone ƴiye ko ƴiye tiiɗata ko heen ƴiye kadi mawnata heen waɗata. Magnésium noon so manki e neɗɗo jiitaare ko neɗɗo o ɗo woni fof ko ɓanndu no ɗum muusa ɓanndu no muusa no horkita hankanti o famɗo ɗoyli o metta ƴiiƴam o daña stress kadi o tampat so dilli seeɗa o tampa. Jooni noon ɓooyi ɓoyaani fof ɓanndu waɗa karampa wayno ko jaɗɗini o sikka noon hankadi ko rafiiji goɗɗi taw ko magnésium o taw kañum manki e ñaamde men ala ñameele men nen ɗo njiya neɗɗo waɗa reeto tan haa heew ko maaro walla lacciri tan ɓoldi lacciri ni no moƴƴi sabi ko céréal mais neɗɗo rewa ɗiɗo maaruji tan waɗa reeto mum haa heew taw ala ko quantité tan ala qualité surtout ma baabaɓe ko yo reedu heew tan kono neɗɗo no foti ƴeewde ko waɗi qualité tan fappa dir ne ko jamaano welaani tan neɗɗo sikka wiye enna ko miskina Allah kono ene o ɗum ɗo enna ene waawi dañaade ene weeɓi inchallah men ngartu heen taw waɗaani makkute ne feewite taw koye leydi heen dañataa ɗum taw no waɗi magnésium ɗum waɗi toujours keƴneten heen ƴeewen endude jamaanu kam welaani kono ƴeewen endude waɗde suɓaade ñameele ɗe ñaamaten pour oten mankude ko wayi ni sabi yimɓe nan ɗo heewɓe jooni en général wonno ñameele ɗe ngalaa qualité adan ko nayeeɓe ɓe ngondanno e koyɗe kono jooni
jom duubi capanɗe tati pawɗi haa capan nayi fof njiya ene jambita so a are wuro ngoo so a yehi xewuuji ɗi njiya ɓeena njuula e seize uji ɓeena njuulde jonde taw fof ko o bone ene wiye jimbooji heen nan heen mais kadi manque de calcium e magnésium nan heen magnésium so a manqui ɗum mbaata kono kaagaar ni hoorema ɗum joomum dañat migraine daña wana système nerveux ko wi way hakkille makko wayna ko tuuri ni wona e ŋaablude ɓanndu makko ndu wayna ko ñiiɗi njahata heen ni etti tawi koyɗe ɗe juuɗɗe sahaa fof karam aɗa ɗum noon muusi kadi o manque ɗoyɗi kadi o metta ƴiiƴam eyi waɗa stress ɗo woni fof wayata kono wonko hattiidaar way kono wonde metta ni o ñiijojoyi fof taw ko magnésium waɗi ɗum inchallah eɗen ngar assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu eyi magnésium o mo njiiloto ɗen enen e ɗeɗo ñameele haricot blanc haricot vert céréal chocolat noir banane ɗum ɗo fof njiiɗon ɗo ko ene heɓoo ɗo gerte fof ene waɗi magnésium eyi so neɗɗo no ƴakka ɗum sahaa fof wonaa tan ɗumin eyi baabaaɓe ɓe kam hannde ma coftuma belta ñebbe en fof ene waɗi magnésium eyi oɗo chocolat noir mo njiiɗon ene daño so a dañi yehii extract uji ɗi a naamdiri chocolat noir no daña wiyaaka noon yo neɗɗo lelo heen tan kono sahaa fof yo sooɗ ƴakka ene waɗi magnésium ndeer eyi ko heddii ko noon ko le céréal lokka ngo céréal uji ne waɗi heen ɗo ko importé ne waɗi heen ngannduɗaa eɗen jogii équivalent ji mum par ce que ñebbe boɗeeje ñebbe ɓaleeje daneeje ainsi de suite e gerte fof no dañoo ɗo eyi banane kadi allah no wiirndi ɗum haricot vert eyi ko no dañal fotiri no basal fof neɗɗo ronkaani sahaa fof sooda ñaama ɓuri ko cootten tan ko nafataa ko yo deedi keew eyi sabi ɗum ɗo koye safaare koye cellal woni inchallah eɗen ngarta assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu haa hannde ko sen ngartii e manque de magnésium magnésium oɗo mbiɗen so manquie neɗɗo no waɗa ɗum ɓuri fof noon hulɓinaade koye debo reedu wan noon debo reedu kanko fof e muyninoongo kamɓe fof ɓuri sohlude e magnésium sabi magnésium o kañum e calcium o moɓe so ɓe ñaamii ɗum e vitamine uji ɗi ko ɗum rokkata cukalel ngel kañum mahata ƴiye cukalel ngel ɗum tahata cukalel ngel jogaade cellal assalamu aleykum banndiraaɓe haa hannde magnésium o ɗum ɗo ko hollirtee ko ko ɗum ɗon dañaten ɗum pour ndeentoɗen gonɗe ngannden ko équilibre ñameele men eyi no waɗi kadi firwiiji firwii o ko banane ya allah avocat e koyeno perse en e ɗum ɗo waɗi heen ngannduɗaa kam en ngalaa ɗum ɗo kono banane o kam ene daño ɗo e avocat ɗiin ɗoon saɗa ñaama ɗum inchallah a dañataa a waddi heen les céréal a dañataa ɗum ɗo manque de magnésium manque de magnésium o jaraani yawde huunde ko ngannduɗaa so a wondii heen ɗoyngol ma manquat kadi debo reedu ene tampina ɗum no waawi so a alaa magnésium ɓinngel ngel jibinee ene famɗi doole wiyee maata ko rafiiji goɗɗi woni taw ko magnésium o waɗi aan yummiraaɗo o henna ma manque ɗoyli ma manque ma dañ migraine vertige en jaar uji ɗiin ɗoon e stress ɗum koko reentetee enen noon ko enen njiilantoo ɗumen koye mon ko neɗɗo waasi waasi ko fof e o sahaa wonaa waasde ko waasde anndude mais ɗum ɗo ene dañoo sabini sabi jooni fuutaaji ɗi fof ne remee salade en légume mbaasen rewde tan e céréal uji kadi ne moƴƴi gawri en makka en ñebbe en fof machallah ene dañoo eeyi ɗum ɗo noon neɗɗo anndano ñaamri tan njiya neɗɗo jiima e rahal memataa liingu memataa légume rewa tan e maaro maa reedu heew kono a dañataa ko jiɗɗaa ko inchallah eɗen ngarta men ngarta leɗɗe ɗe ngannduɗaa so neɗɗo wondii e magnésium manque de magnésium sono ƴetta ɗum no waɗa administré ɓanndu mum no yara inchallah magnésium o ma artu gaaga ɗi ɗeɗo neɗɗo so yii haali jaggiinen après ko ɗum ɗoon windante inchallah eɗen ngar assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu banndiraaɓe
ni do li ndi don ko magd magne b6 maxim mag koy ko vitamine je dum do magnesium woni ham dum do joni sene don wonde manque de magnesium so yari dum tan o dañat magnesium ko ati ma sha Allah ko di tan cubden hen ko needi keewi di ngata ma sha Allah e en general tan je hopital ko di windante mu jetti hen fof yenna di yenna deborede muyini nowo simple fof ne jara dum ala hay problème goto e ko pour magnesium ngadda juri men na mbada karam fof andi men no musa balli men nyuuji na bayna jahen dañe estatet no non ka daanaade taw ko mankede magnesium tan inshallah magnesium dañu nyam so sene de welsini man kadi ha mankinum il faut wara hen administrer beede hen deedo ledde e no wadi godde non de ngasata kono ko dum kom ko ampulaaji wadi dido kadi dido di jido fon wadi comprimé ni wadi hay sachetji inshallah e kay ko Allah ko jam ko dum ngaddan en hande on jaba on jafo ngor nyande en ko problème espace jogi non hande en ngarti enen ngartu inshallah bayna den hangal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ha hande sen ngarti en bir don niyana ko wite magnesium ko sen so manki e bandu neddo e ena wada provoke bandu du daña yee musoje o daña karam ko wite karam jiyede njaha boy wada ko jaadi ni bandu du jaadi o wada sentir ne wonde bandu du ko nyuuji ngatata hen ni way ko no won ko yahata hen ni way ko no ko wuri yahata e der bandu du ali di wayna du o jekki jekki tan o yeji koyde de hen ni wayna ko ko jaddi ni wala juude de wala daande dum fof e omo waawi ena waawi arde nan siko rafi goddo taw ko magnesium mo manki o rythme cardiaque mako beydo doggol berne bako e beydo o daña stress do woni fof o wonday stress e wayno mara ko jogira problème ni ni o are ko wite insomnie doyri mako gusto o ronka daanaade o tire hore mako faiblesse o famda dool taw ko magnesium o non ko magnesium o wadi non joonu hankadi joomu fikkat ko rafi bon kono magnesium o ko so joomu ummunaaki dum ene waawi addunoy dum complication ngaji refugee kewde taw ko magnesium o taxa dum magnesium o non ene daño e nder ñamere inshallah de ngarto assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh en fait en ngayni rubrique men sante hande ko carotte de magnesium gongol ko vitre carotte de vitamine ngarta tan inshallah parce que yimbe nan dafna koy ngen tan taw ko poli nyamde ko nyamandu e sudum yawti en guddata taw en ngaranani en e actualité coronavirus o en den to den Allah walla en port de masque obligatoire lavage des mains distanciation sociale éviter les lieux cultes nento den dal dente de e dum tan biten mbasse mbasse tete koy men yalla rukki en jam odo bala her la ittudu mo do yalla dande ne musibaji fi amani daw dawani en nati e shahr rajab insha Allah bismillahir rahmanir rahim yel jaltena alhamdulillahi rabbil alamin fi amani daw wassalam ha ta tarar garo bi idhnillah.